Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama ko musidɗo mon Bokum Alassane en garti kadi gam heblude ko fati e Microsoft Excel. Hande noon windande men haalata koko fati e hiisa woni calcul. Eɗen gandi Excel ene jogui nafoore mawde kala ko fati e hiisa kala ko fati e calcul. Calcul aji ɗi ne mbawi wonde calcul mathématique walla calcul taw ko logique walla ko calcul kala ko fati économie. Donc hande noon batten tan ko hiisa ɓurɗo webde. Donc dekken yoru e oɗo tableau mo joguiɗen so tawi joni en ƴeewi ko hen liggotoɗen. Oɗo colonne montant 1 eɗen jogui hen joni won montant ji. Oɗo colonne pourcentage eɗen jogui hen de pourcentage. Eɗen jogui montant 2, colonne montant 2 et colonne montant 3. Eɗen jogui oɗo colonne hen woni ko mbatten de toto woni fof. Ewa so tawi joni en ƴeewi e oɗo colonne enen holko jiɗɗen wadde ƴeftude montant colonne montant o calculen pourcentage mum gonɗo e colonne pourcentage. Donc mo hokka yeru eɗen jiiɗi calculde ɗiɗo 20 000 eɗen jiiɗi calculde 10% mum. Eyyi holno mbatten ɗum ɗon en garat to jiɗɗen wadde résultat o par exemple so tawi en gari to jiɗɗen wadde résultat o ɓaade ko calcul mbatten ɓaade ko hiisa mbaɗen égal ko adi fof ko ɗum ɗon. So tawi eɗen mbaɗa calcul e colonne o mbatten ko signe égal o. Donc so tawi en tappi égal on saaha sélectionnen colonne montant gonɗo e montant 1 mbaɗen fois taw koye clavier ko oɗo signe étoile. Garen kadi sélectionnen pourcentage ɗi 10%. Ɗum firti jiɗɗen ko calculde 10% et 20 000. Donc en ji hokki men J3 woni holɗum J3 kañum woni suudu walla mbiyen cellule J3 e nder hen tawren hen ko 20 000. Mbaɗen fois 10% woni K3. Undi Excel horum ene fama nde wonno ene waɗi pourcentage Excel horum ma fam jiɗɗen ko calculde pourcentage. So tawi en mbaɗi ni tappon entrée undi on saaha o wi 20 000 10% mum hokkata ko 10 000. Donc woni en calculi 10% de 20 000. So tawi joni en ƴeewi e oɗo colonne eɗen jogui 15 000 e 15 000 ɗi eɗen jiiɗi calculde 8% mum. E oɗo colonne eɗen jogui 10 000 eɗen jiiɗi calculde 6% mum. E oɗo colonne eɗen jogui 5 000 eɗen jiiɗi calculde 4% mum. Ɗo on joguiɗen ko 1000 eɗen jiiɗi calculde 2% mum. Donc imaginen so tawi tableau men o wonno ko tableau mawɗo eɗen jogui hakke temedɗiɗi ligne. En mbawa wiide on saaha eɗen gara e kala ligne eɗen calcule pourcentage mum. Eyyi Excel waɗira ko pour ha mbawen so tawi eɗen jiiɗi calculde wadde ko wayno calculaji ko wayno hiisaji taw Excel ene wallita men e ɗeɗon gueɗe ha yawa. On saaha so tawi en gari e oɗo cellule to résultat o woni ɗo donc en calculi résultat goto. So tawi en mbaɗi duplication en jiino nafoore duplication Excel ene heewi fayida. Donc sélectionnen to résultat woni ɗo garen ɗo ha jiiyen oɗo signe plus après cliquen tiren less ha to jiɗɗen yo har ɗo gaccen. On ji so tawi joni on ƴeewi o calcul Excel faami calcul ni men 8% taw koye 15 000. O calculi min kadi 10 000 ɗi o calculi hen 6% mum e 5 000 ɗi o calculi 4% mum e 1000 ɗi o calculi 2% mum. Donc Excel automatiquement faami ɗum ɗon ɓuri yawde e wiide eɗen gara e kala cellule eɗen calcula pourcentage. Donc ɗum ko kadi ko hunde wande fayida ko Excel kadi wawi wallide. So ɗum ɓenni ko mbawɗen wadde kadi goɗɗum
nangen joni oɗo colonne montant 2 o calculen kala cellule gonɗe makko calculen 10% mo hokka yeru mbiyen joni ɗiɗo 2000 eɗen jiɗi calculde 10%. Mbiyen oɗo 1200 eɗen calcule 10%. 600 ɗiɗo eɗen calcule 10%. Ha 20 ɗiɗo eɗen calcule 10%. way kono wiide eɗen fixe nduɗo suudu oɗo cellule fixen ɗum taw ɗiɗo cellule aji fof eɗen mbawa hutorade ɗiɗo cellule aji fof calculen pourcentage ɗum ɗo joni ene serti e ko mbaɗɗen joni ko. donc ƴeewe yeru so tawi mbaɗi ni joni mbiɗen garen ko ɗon jiɗɗen wadde résultat o e oɗo cellule to sélection ɗen ɗo to mbaɗɗen sélectionné ɗo mbaɗen égal nde wonno jiɗɗen ko wadde hiisa on saha sélectionné oɗo cellule mbaɗen fois et sélectionné ɗum ɗo keddiɗo. donc woni mbiɗen ko K3 cellule K3 fois cellule L3. cellule K3 kañum woni 10% ɗi, L3 kañum woni baɗɗo 2000 ɗi. so tawi en tappi entrée dañcen ko 200. joni so tawi en mbaɗi dupliqué no mbannoɗen nane ni holko kewata on saha o nangat kadi kala ɗiɗo cuuɗi goto hen fof o calcule e pourcentage mo tolni o wona o ɗiɗo 1200 o calcule 8% mum ɗiɗo 600 o calcule 6% mum enen noon wona ɗum jiɗɗen. enen jiɗɗen ko ɗiɗo sélectionnaɗo ɗi o nangu goto hen kala o calcule 10% mum. on saha en gartat ɗo e résultat o wonno ɗo so tawi joni en gari hen joni eɗen teskiti woni ɗo ko K3 fois L3 oɗo résultat mo jiitom ɗo kañum kadi woni ga e oɗo bar to curseur o wonɗo. on saha holno mbatten e français wiyete ko dollariser une cellule. donc cela veut dire nous eɗen jiiɗi wadde dollariser cellule K3. on saha en garat hakkude K o e 3 o ɗo hakkude K o e 3 o mbaɗen ɗon signe dollar firti en dollarisi oɗo cellule mo jiɗɗen fixude o. on saha on jiiɗo en jogui K dollar 3 fois L3. on saha mbaɗon enter tappon entrée o calcule min résultat o ko goto changé. on ɗo noon hankkadine eɗen mbawi wadde dupliqué nane holno mbaɗɗen en garɗo mbaɗɗen ha jiiɗen signe plus o poɗɗen fayi less ɗo oɗon mbawi kadi cliquede hen tan double clic. donc oɗon soit clique on hen poɗon less walla mbaɗon hen double clic. clique on clique aji ɗiɗi taw ko jawɗi. on jii joni eɗen teskiti ɗiɗo 2000 10% mum wonata ko 200, 1200 10% mum wonata ko 120, ɗiɗo 600 10% mum wonata ko 60 et 200 10% mum wonata ko 20 et ɗiɗo 20 10% mum wonata ko 2. donc holko jiiɗen e oɗo vidéo jiiɗen hen ko eɗen mbawi dollarisde une cellule. donc nanguen suudu fixen ɗum nanguen cuuɗi keddi ɗi fof kutorɗen mo fixuɗen o calculen pourcentage mum. donc on jii holno mbawirten wadde dollariser une cellule. eyo so tawi ɗum ɓenni eɗen mbawi wadde kadi plus kutorɗen addition. eɗen mbawi nangude mbiyen montant ji gonɗi e colonne montant 2 et valeur uji gonɗi e colonne montant 3 yimɓe ndendinaɗi mbiyen eɗen jiiɗi wadde ɗiɗo 20000 ɗiɗo 2000 plus 200. on saha holto mbatten résultat o mbaɗen ɗum ɗo. so jiiɗi wadde ɗum en gara ha to jiɗɗen wadde résultat o tan mbaɗen signe égal nde wonno ko hiisa jiɗɗen wadde. on saha garen ɗo sélectionnen mbaɗen ɗo signe plus garen e valeur goɗɗo o ɗo
200 ɗiɗo gonɗo kiliken hen firti mbiɗen ko excel yo ƴeftu 2000 ɗiɗo o rendina ɗum e 200 ɗiɗo donc mbaɗen enter donc hokkata ko 2200 so tawi en jiiɗi wadde noon kadi sellaji keddiɗi woni ɗiɗo en cohlani windide ɗo on saha en mbaɗat tan dupliqué joni en mbaɗat sélectionné cellule o cellule baɗɗo résultat mo naƴƴen e ligne gadano mbaɗon clique aji ɗiɗi jawɗi mbaɗon double clic on ji joni o calcule min ligne uji keddiɗi ɗum noon bandiraɓe on calminama ko ɗo kalneten ko fati e hisa bebɗo kadi ha saha goɗɗo merci jarama